Guinée Affairage 224, votre chaîne d'actualité guinéenne et internationale. Donc andi Amérique no mari ko wiyete navire de guerre won do ka nder ndiyam laana wonka ka nder ndiyam aruka Iran don hanki dey woni ko be nyenti kambe e sori be Américain be yehi be eti ha be lumbini laana ka détroit d'Ormuz don e hoore nyentare e hoore bandiyagal haray hande ka adna on fewndi do 15% ko wiyete kon fiel mondial o woni ko uydi ko tata ko wiyete kon ender 100 kala mbudi sappo joyi woni ko uyti ender fiel ko wonan o yeye nder adna kon 15% woni ko uyti sabu kala na ka be nyenti ba yey be feƴƴini don haray ko navire américain jandudo kanyum masi e français ben kadi be jetti kongol be wi wonde masi don ko ma uddita ma uddita haray non leydi Iran din kankadi jaabino Emmanuel Macron o wi wonde masi ko awgol kaba woni ko tubata nagere dey si be ari be memmini gere ka mabbe don tata ko don be faala memminde gere ko don be faala addirde problème kambe iranien be woni pre be habbi kadi France kala leydi arde wi ko ma wallito Amerique gere mo be woni wadde do on dey kanko wonde masi Mujitaba Khamenei e leydi Iran din kambe hibe woni pre be habbi mo kala haray non ko buri yaltitude kon Amerique waawi lumbinde kono ko laana gota de be waawi lumbinde haray ko yaata ni 12000 laade hino woni ko bloki don rondiide piiji buyya hayde e arayde hino woni ko bloki no haray ko laana jandu ka woni ko be girdi ha be lumbini hanki bone waawani wadde Iran buganoki be essayanu hay bugagol ko wete ndagaje e kallana don be buganoki be essayanu bugagol kadi ko hondu wadi ko hondu iraniembe be yi haray de haray dey wawani yaltitude kono buri yaltitude kon dey ira wadano reaction ay fus be buganoki ko wete ndagaje haray non be jetti kongol fi ko dum do wadi ko be wi don ko fermata non don na ko udditete non kadi be burta jettude disposition ji fi fermogol don e kala da ka Amerique wadi do be wi kala lana e buka feita don hande kadi ko adna fo yani kambe iraniembe be wadata awalando Iran on dey woni ko bugiti kala ko yewtuno e aduna on kala ko tata Iran no signiduno e aduna on ko wiyete buttu famondiral jogondiral nabidal kala ko tawno hino signa ka Nations Unies ma ko signiduno e Amerique ko signidi Union Européenne woni ko bugidun no wi wonde ma si leydi Iran din Amerique fewjata ka mabbe o jetti kadi disposition ji wono ko ndi condi ko wi'a ka mabbe don wonde manako mo into wi dun don ko droit leydi Iran di moƴƴingol no arla leydi ka arna do wawayndi interdire mo dum o andi hari Donald Trump wi'i so wallinani fi dum non ko dum do watta be wona sabu makko ko non be arta be yana e makko o holli aduna on fo ko conférence de presse mo wadi wonde ma dey dum don ko droit leydi Iran din non be yirtitorta baway dum don hay leydi wotiri arata holla be kambe ko be wadata hay leydi wotiri arata fewjanabe ko be wadata ka leydi mabbe leydi Iran din ko marndi ko wiyete kon droit hoore mum marndi sariyaji hoore mum haray non ndi leydi Iran be hebi kadi allié be faalabe be soutenude be wano North Korea kambe hibe nodditi Iran yo Iran windu kaydi wada invitation fi balle mabbe yo aruka mabbe ton kala ballal ko tata ndi leydi don no besoin ni haray jama on fo no wadi enke ko fi hondu wadi Iran ala windude noddana allié be mum ben fi yo taw harabe waaway arde be wallitobe e ko woni feƴƴude ka mabbe don kon yo dum don accira bay be mari allié be kellube be mari ni ko wete kon Chine be mari kadi ndi leydi North Korea hibe mari Russie ko buri ko yaltitude Iran dey ala nodditude allié be mum ben fi balle ko kambe tu woni kombatude ko kambe tu woni piiri dede ka be woni don hibe wakkili kadi be desidi leydi mabbe ndi yanata e kadi kala ardo no desidi dartanto régime iranien o weti hande Iran golliri armu mo be gollirani hari ha hande ko leydi mabbe bila Iran wi'a Iran hari kadi aduna on andani be mari façon o armu do be hebi armu ko tata dey di radar ji américain joddinaadi ka moy ngoriyan do wata tebbitaade no be wadi boneji jandudi e der leydi Iran din haray wonno ko be bugi dagaje der Iran be bugaki buyi kono yerde be bugi den fo yani der leydi Israel din Israel ko leydi Israel ndi woni ko be bugi dagaje e mudum haray non bugaade den fo hay gotal wawa ka wade intercepté de fi wotangal hewtu e der leydi din ton ngal wadi boneji ko duudi ngal wari yimbe ngal libi ciudi ko duudi kadi e der leydi Israel din fi kala occident be yaltinta din dum fo be holla aduna on
kono noon kadi Iran jaabike Donald Trump ko wi ko yoytori ko ɓe bugi ɗe dagaje ɗo kon o wi'i wondema kamɓe Iran ko honɗum ɓe wi wo ko kamɓe decideta guerre on nde lannata kamɓe ɓe woni préfi lebbi jeego guerre mo lebbi jeego ko ɗum ɓe prépari fi mum aduna on fof seedoto ko honɗum woni hakkunde maɓɓe aduna on fof yi'ay ko honɗum feƴƴi hakkunde maɓɓe aduna on fof ƴetta exemple hakkunde maɓɓe kamɓe Amérique haysi iraniɓe ɓen noon kadi population Iran on ɓe wi haysi warama ha heddike gooto kamɓe hiɓe ɓaawo lamɓe maɓɓe ɓen ton hiɓe wondi e laamu ngun hiɓe suteniɓe kadi ko ɗum waɗi si mi wino ɓe yimɓe ɓe wonno ɗo yiide ɗon waɗa démagogue ji no yinna sutena Iran miigite dey ko moƴƴa hande ko honde tuma wayruɗo yiide ɗum ɗon e nder ko média ji occident ko no yaltinande kon ko ñande tun probléme o waɗi seeɗa ɓe yaltini yimɓe heɓaɓe nder Amérique jonna nationalité américain ka ɓorni dolokeji no inna hinno welti ka ɗum noon feƴƴuno hande mi tañƴini tun ko yimɓe ɓen ko suteni Iran kon ko ɗum ɗo woni yaltitude na dow ka yimɓe wonɓe wiide ɓen hino añi leydi Iran ndin ko ɗum waɗi simi wi on neɗɗo simo mari population yiɗuɗomo o welali ɓuude Iran ɓe welali ɓuude because ɓe ala yimɓe sondotoɓe américain ɓe ɓen ko hontoni lamɓe maɓɓe ɓe woni e nder leydi Iran ndin ko ɗum waɗi si tawi Iran ko leydi mardi doole ko leydi kadi ndi histoire mum luggi moƴƴa ko ɗum waɗi nini leydi arabu ɗen ɗum fof hino ngalɗi ko honɗum e technologie Iran woni gollirde ko tata kamɓe ɓe ala kamɓe doguɓe e bambo e américain ɓe ɓen dogi e bambo e leyɗe goo hara dey Iran kamɓe ɓe bambidiri ɓen e muɗum no anda ko North Korea kañuma si e Russia kañuma si e Chine ko ɓen ɗon ɓe bambidiri kono kamɓe dow kan naɓidal maɓɓe ngal holli leydi ndin ton développement technologie on ɗum ɗon hino yaltiti hakkundeji maɓɓe. ko yowiti noon kadi haray ɗi attaque ɓe waɗi contre batoje falanoɗe hande forsugol feƴƴa détroit d'Ormuz on e haray kamɓe Iran ɓe holli kala forsuɗo fi feƴƴugol ɗon ko ɓen ɗon heeɓi kon ko ɗum haray kanko kadi o heɓata ɗum goyila ɗum ɗon kadi waɗi haray e cour pétrole on ino ɓurti ƴawgol o sen daari ka leyɗe jane wano ko leyɗe potoɓen hande pétrole on hino ƴawi moƴƴa ko ɓuri ka leyɗe meɗen haray ɗum ɗon kadi ko conséquence o frappe mo ɓe woni wadde e ko ɓe fermi kon détroit d'Ormuz on ɓayɗon andi ɗon détroit ko stratégie jano ko piiji tawata commerce mondial on ko ɗon woni buy woni rewde aray min hiwrike on ko ɗiɗo information ji wonno komin waɗa e juuɗe moɗon min torike on abonagol ka Guinea Flash 224 e active kay cloche de notification on waɗa kadi commentaire ji moɗon ɗin ke holla men si tawi komin woni wadde kon ko honno wiirɗon si tawi journal amen on hino rewi lawol tawi hino
weli on haray meɗen yiɗi on hollu ko commentaire ji kadi kala ko tawata ton hino wondi e angal famugol wallon kadi ka commentaire ji haray noon kadi meɗen tori on partage gol vidéo on sakita vidéo on ko ɗum ɗon hollata haray min waɗu sifadi information ji ɗo ko Guinée Affairage 224. Assalamu aleykum.